إساء الرحمن سننتقي سيف من سيوخنا، سيف من سيوخ الدعوة على وهذا السيف بفضيلة الأستاذ محمد طيب با، لأنه اختار لنا موضوعا مهما جدا، ألا وهذا الموضوع فضل طالب العلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعينه بحسن الأداء وأن يفيدنا إفادة جمع وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itu boleh Allah Subhanahu Wa Taala leona nigi boleh deno kule kumede barakudi masjid rahma hari media bismillah mo kutuli mo hari ya otoko retat mo wadisela usabu ambo kias jadi hari wano woni denoni kahala Arab Isa Rahman ande nawo dirai be karo ko be mel kamo ko be daaw kamo ko be mel kadina hari iyo be Allah Subhanahu Wa Taala Allah usubi asike be makke seni ni be kamenga fi wali tabole daawa hari ni ya ko bismillah makke no ga ko bismillah mo bayana jini bisuban ke mawdu hittuɗo duwaɗo andintinede mawdu wonɗo nasabu e nder nokkure nden nde tawne ko nokkuji wonaɗi e ɗaɓɓirɗi ko wiyete laawol fiyandugol Allah subhanahu wa taala. Aray mawdu on ko ɓuran ɗaɓɓo gandal kal islam ala inchallah ko ɗum woni mi yewtade fiwum toro Allah Subhanahu Wa Taala dalla nena newi nange jetta ko mawdu nakira ko ne yewte ko aray de wata mi ko jongo maake inshallah man kala kala do are sirbe wa ade are sira o wali ray dum ko da boldi wali ko rezo ma wala di vivre ala si sogni wata campite ko sawali no rezo kasi ko non di ma fetiata sia wadi vivre goɗɗo noddede ɗum huppa ko wonta yaade sirde ko inchallah waray watteni ko ɗum jungo maɓɓe ɓe waɗanayi bayana on haray jama ko ɓe yakitora yedda ko e Allah fi nanugol keɓa gollitira kadi inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Rudo wonde be adani fere ko kay kay ba ko digi woni kay bala do wala se do ne namo ko binde ba ko di ko ko na nanade laba pura do inshallah kay ko kay ko fere la bande ba ko digi no ga ba ko digi no do kisina bi do wa wa ala se ala kadi labi pos inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aray bete do e woni do imam ko ne ustaz Muhammad Watara ay ko ene makko do e de toro Allah subhanahu wa ta'ala bi Allah nafire ko na yewde ko kitab al-islam Allah wa inna mu'min aray ko ko ene ko to non e ko to inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, aray ono responsable be ko na ari sirede do aray responsable ko no da ko do hayida ay wato te jalla be ba no bi imera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. إخواني وأحبابي في الله، أيها المشايخ الأئمة الدعاة الطلبة الحضور الكريم، أوجه إليكم أطيب التحيات وأزكاها، تحية إسلامية أخوية ودية خالصة مباركة وطيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. علي مسيبة جلبة تدبة نينرابي أن بابرابي أن كرمكوابي أن كورو تدبة باونde yettuɗen allahu lanɗo on subhanahu wa taala o yettiniɗo nemiɗo moƴƴi e dendanangal tageeku makko fof makko. Kanko Allah subhanahu wa taala o sipitoriɗo sifaji timman, o sipitoriɗo yaajugol yurmede e moƴƴagol e dow tageeku makko mum. So ndari wona suratu Ghafir
Allah subhanahu wa ta'ala ino sipi no hore makko kanko bacco sini no sipaji tati malay jawi ɓurɗi ɗurde ɗin e sipaji ɗin e aya on o yul o moƴƴere o moƴƴugol makko e yurmene makko ko sifa goto ɓen woni sifa leɗɗe gafirul dambi qabilul tawbi shadidul iqab dul taw aya goto ko yaafotoɗo bakkar yani ko ismul fa'il tadi wana o yaafoto ko tum ko yaafotoɗo bakkar wana wi ko o yaafoto bakkar ko yaafotoɗo bakkar ko ɗum ismul fa'il ghafirul dambi qabilit tawb ko jabbotoɗo duuɓu wiye jaɓa mo ari e makko tuubi kanko bacco siniɗo o jaɓay ko ontidi tuubi ko o jaɓa duuɓu wiye o fekkeya yeeso jaɓugol tuubu wiye kadi ko honno o fekkirta yeeso jaɓugol tuubu wiye ko ɗuma neɗɗante on wonni bakkatuji ɗuɗuɗi o ari o wi Allah accam Allah len ekkanima déjà bakkatuji ɗi wadnoɗaɗi ɗi wattanima ɗi golle moƴƴe maranima kadi mi yafike bakkatuji ɗi nangatama kini joni ɗin bakkatuji ɗi waɗɗa ɗon ɗi wattitanima ɗi wattanima ɗi kadi golle moƴƴe kadi Allah subhanahu wa ta'ala mayor ka sort Qur'an fi yoga e bakkatu di mawnude hubbiniɗi ɗi neɗɗante wawata wadde o wi kala wattu ɗin ɗon o nangay mo nangal sattugal o jasinamo o luttinamo ka nder lette kadi nadani alladina la yad'una ma allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون من يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا الله سبحانه وتعالى قال بمعنى مشركي هاجس o jeeni o wari wonki o wi kala waɗuɗo ɗum ɗo o naada mo e lette sattude o jaasinamo o wirtamo o wi si wona on tuubuɗo o gonɗini o golli gollal moƴƴa gonɗum Allah daali ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat ɓen ɗon o wattitay golleji maɓɓe gonɗi ɗin o wattadi moƴƴi wa kana allahu ghafuran rahima kanko ko ɗum kanko ko ghafuran ko rahiman kadi ghafuran on ko yafagol bakkatuji ɗin rahiman ko wattugol ɗi moƴƴi kadi ko heewi kon ko arata e qur'ana ɗum fof tawa ko rahiman haɗa e moƴƴere nden ko laata ko si woni rahman wonata ka aduna ka kono rahiman on fof ko heewi kon ko programme laata Allah dali wa bashiril mu'minina bi anna lahum min allahi fadlan kabira e aya go wa kana bil mu'minina rahima ko ɗum waɗi musidɓe julɓe tedduɓe wakilu dambi qabili tawbi shadidul iqab jaɓogo duuɓu wiye bimana sattuɗo ledde kono noon lil qawl yaajuɗo dokkal domiraɗo okkugol yaajuɗo dokkal kanko badde seni ko ɗum waɗi kanko bajjo seni ɗo ko moƴƴiɗo e tageetu makko mum fof ma ko ɗum waɗi Firawna ɗum ɗum ɓay no nangodiri annabi Musa e yewtugol fi o mawɗum wonɗe ngalde ɗo ko mawɗum fi gandal
no amir dawa mo no neɗɗo si woni gaani noddano Allah subhanahu wa taala mo haali jammugol o muta e ñogal ngal kadi ley na dow on duuma jarne ko ɗum waɗi annabi Moussa alayhi salam ɓamanamodire firawna engage uno discussion hakkude maɓɓe ɓawi fama balul quruni lula ɓayi addoyoɓe hewtuɗon taw ko question goɗɗo nandi anna Moussa jaabi question o o tawi kanko e oɗo so ɓe continue o wirtoɓe joni o itti yewtenen hakkude maɓɓe kamɓe ɗiɗo o naɓoyi e ɓeddunoɓe niɗi qala fama rabbukuma ya Moussa comme woni jooma mon onon ɗiɗo Moussa konngol gotonoɗen Moussa woni Firawna tawi ɗum ɗon no luggi o wata tartade qala rabbuna alladi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada o aya ala ko acci o wi ko jooma amen ko on taguɗo kala hunde o fewnide kadi o kalimatu hada fewnugol nde ɗon wona wiigol ko fewnugol faade diina kan tum ko fewnugol hunde nden ko o tagi kon fof faade ko nde wawirta wuurirde sabumum gom tindimine kade yaha nde ɗaɓɓa kade heɓata no nde wuurirtano ko hombo tindini boogoti hunkum kam muynirteɗo ñande pour rima mo hande ko yara ka noppi ma ka dine ko ɓay hay Allah subhanahu wa taala tindini ɗum programme o ko rabbuna alladi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada o tawi on jawabu ɗon no dolli si ɓe naɓi tum o yana joni o itti discussion mo hakkude maɓɓe o naɓoyiɓe kaɓɓiti gon ka feddunoɓe ndeɗi qala fama balul quruni l ula joni noon a wi'i wonne o kala mo jokkani ɗum ko wonɗa wolde ɗo o naatay yiide maynoɓe noon neeɗi aɗo an a arde a nele ko honno fiɗen ɗon nane kadi jawabu annabajo Allah on kadi tawi kadi tawata woɗude ɗon kadi qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadillu rabbi wala yansa o wi ilmuha alhawu tawudu ila qurun par ce que jammu o si tawi ko piiji ɗi wonta e ɗum jammu damir o salla ƴetta damir mo annas siko piiji ɗi siko yimɓe ɓe damir o sallata wawide hada rajulun hadani rajulani haulai rijal kono sa wi hada qalamu hadani qalamani ko wiyata ko haadihi aglam te ko asiya ko piiji ko ɗum waɗi si haawol jokki quruno qala ilmuha ay ilmu hadihi lqurun alhawu tawudu ila lqurun qala ilmuha gandal ɗengire ɗe landiɗa fimum inda rabbi ɗo ka jooma so darino ɗon du Firawna wiyay no honto kono sabbaji o wi fi kitabi so darino ɗon kadi Firawna wiya noon ɗum mon ne ɗigoy o joni haka Allah yekkiti ɗum la yadillu rabbi wala yansa min jooma an ɓurtum mbajjemtamo o yejjinata kadi ka ɗum enregistra ɗon wawata sottude ɗon jon noon on aya ɗo rabbuna alladi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada no mofti dennanangal programme tagge fu mum fof no ngel gasata wuurirde ndiyam muɗum e taɓanɗe mum e ñamete mum e koɗolum mum fof muɗum taguɗon no programme fof mum ko ɗum Allah dani wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira e aya ko fa qadarna fa ni'mal qadirun bimana ko taguɗo kala hunde o eddide o waɗi calcul mayde o hattirde calcul ɗo so wiyete mafulu mutlak ko tuma mafulu ƴetti seeɗa e bimana e fiilo ɗo hare te ɗiɗo ƴem
خلق كل شيء فقدره تقديرا ويفقدرنا من كلب من إبن ويفنئم القادرون أما بدوائي كلنا زي إبي مكانا بروغرام مكانا بروتاجيكو فوق بيركو فوق فتاكم إنيامتي مودون إبنين فوق مودون كان الله سبحانه وتعالى بموادهم إباغاسين hagas o yilti o soki magasa munkum o jogi saabi wangal kati wa in min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lumin wa in min shay'in ko masdaru istai ali bawo ko dum haradi burti moktude ali si woni shay'un dum haradi mun atar ما فلنوسي وإن من شيء إلا عندنا سوانا نكأمن قاسا سائله مكسامكم نحسبكم ولي يونجين دي ولي موغما ولي آدم ولي سلسل مني نجوكي مكسامكم بالكفوفة إيكو نيامة إيكو يارتا إنكو كوي مونgi بيكوي مونgi بيكولي مونgi فوق من program فوق نوي مكسامكم musoki jogi sabi wangal waɗanno saabije noon saabije ɗin asikaji allah nan ɗo wi wa innahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa hu ko kanko jogii saabije asikaji ɗin an koɗa noon so tawi noon ko ghaybi wiya ghaybi ko wirni ley bele no weydindamen allah ko gaari ko mafatihul ghaybi saabije wirnanna ay kalimatu ghaybu ko wirni kedde sikka ko kanko ko woni ghaybu ka qur'an woni ko wirni ko tari mawdu men mo fi ganna ko daruri karamu be ko ma jange si mo dey ko ma jange si tettete ko ma jange si dina faamete si janga ka halay ko sama kala wona ولكن كلمة الغيب كقرآن ولي بويرني سي الله ونن غالي قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله سورة النمل لو كلمة الغيب نو بويرني لو بويرني بروبلم كوسالا الذين يؤمنون بالغيب بويرني بروبلم كوسالا jonno si allah latto wi ko woni ka kammuli ko fof e ko woni ka leydi ko fof hay hunde anda ko wirni si wona kanko si o wi non e aya ko alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin ko kanko woni ko andi ko wirni ko o hunjitan ta wirnam makko ɗam si wona mo o yiɗi بمعنى وانت تنقل كن كويرني كوهلم كل كذي كإمور إنلا فلا يظهر على غيره وبني تنتا بيبنا مكونا كي إبور إلا من ارتضى سوانا مؤولا من رسول إمور إنلا أم غيب لنا بني كموكي أم غيب لنا وحي أم غيب لنا يا غيب سورة التكوير والجلوغور وما هو على الغيب بدليل ونعلم رسول وحي في مكة واني بسيط جويكو donc kalimatu غيب ko fanda ko wahay on na mi nena do man hay parce que Allah wi ata o sudata ko wirni ko wasi mo andi ko wirni ko no ton ka wi ani hore makko anda ko wirni kanko nena do tigi ta ko aya Qur'an law kuntu a'lamu al-ghayba kala ni andu ko wirni ko aya on aya ko wondi wanda ko wirni ko no aya ko wi ta o sudata ko wirni ha ko wirni konna ko wahayo ko tippi e makko ko o wahay do ngani ka suratul jinn on ghaybu do sede mudo ka suratul jinn se ngenti ka ayon illa man irtada min rasulih fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi on bani rasada Allah subhanahu wa ta'ala odari si
o jonnimo ko wirni ko wahayi on hakasi o waɗay gardiñeji malaikaji wondi en so wonni ɓaawo ko ayna fiwata seytani wi ko wahayi on ko teppi e makko fiwon ɗum liyalama an qad ablagu risalati rabbi ko fi yo andu wonde maɓɓe ko ari e maɓɓe ko ɓe yettino wi paaka hani gardiñe no ayni wata min liyalama an qad ablagu risalati rabbi wa ahata bima ladayhi himo huɓindi ko woni ka maɓɓe ko mberu wahay ko jonni ɓe wa ahsa kulla cheyin ala foftuno e kalki donc on gayku ɗon o wahay ɓerno e donc gayku momi haalani on fi mum gon ɗo jooni wa indahu mafatihul gaybi ko on gayku ɗon jogodi maana e gayku har ɗon e sohla arab wa innahu mafatihul ghaibi ko kanko jogi saabije asiraji ɗi la ya'lamuha angaɗen saabije illa hu si wona kanko ko sokira ɗum magasin mum ko ngalde fimum jonnon ko on gaybu ɗon asikaji ɗi allahu jan ɗon dalika ko ndela sosamaji ɗa qul law kuntu a'lamu lghaiba lastaktartu min alkhayr wama massani asu woni si tawno mbiɗo annduno ka cellal e euro e dollar e rewɓe nabaɓe e sorti d'ici e jaahu e teddungal e peewal e aljanna o wimi mo ɓayno ɗum ko yonata te kawannaka ɗum woni gaa donc ko ɗum ɗon woni ɗum ɗon ko ɗum waɗi musidɓe juɓe tedduɓe kanko bacco siniɗo o ko ni no moƴƴori tageku makko mum fof kala mo kantinani ko yonata joni ko ɗum ko wasi ay boy walakinna allaha du fadlin ala alamin ko jomiraɗo ɓuran e moƴƴatole tageku mum fof makko musidɓe juɓe tedduɓe ɓeɗa yewta mbi gandal ɗum ko wonten ɓeɗɗi wonde ha ɗo ko gandal ɓeɗa yewta ɗon tingal gandal ɗo gandal ngal ko ɓuri mawnude e ko ɓuri teddude kala ko annduɗon ko foppuno teddire aduna o laakara o kala ko annduɗon ko fof no wiye ɓantal no wiye folgal no wiye newede no wiye développement no wiye maregol neni mum e baaba mum ko wiyete gandal ko ɗuyɗi mi limti ɗo fof heɓotako e nder majjere folgal développement bien-être wawata ko heɓade e nder majjere ko gandal ɗum wawi addude yimɓe ɓen ɗon maregol aduna o laakara o ko gandal teddungal aduna o laakara o ko gandal si a heɓi gandal a teddi fala o yo yiɗe fala o yo acce ɗo fala ɗo yo teddine fala ɗo yo acce yo acce ɗon ka teddine kono ko a tedduɗo wona an koko woni e ma kon teddi ko waɗi noon Allah subhanahu wa taala no mawnini fi gandal ino teddini fi gandal kono woni gandal ta'riful ilm esa konngudi jeesiñiɓe gandal ɗin hiɗi ɗuuɗi ka haala arab noodi ko wiyete al ilm noodi ko wiyete al ma'rifa comme ka français la connaissance le savoir e yondinonoy ta'riful ilm ko ceerno Samba Mombeya anndi ɗum ɗum wiyete gandal ko par ce que ɓen ko ceernoɓe kohoɓe ƴedduɓe jomiraɓe gandal ceerno men gonɗo ƴettuno deftere maɓɓe addide ashar sharif yoɓe saatude tawi kammo goɓe ashar ɓe daari deftere nden ɓe immi ko adi ko fof e yewta e halde gottani hunde wotere ceerno dow wi honno wondema nde deftere ɗo na ɓaɗejo windine ko arabu ko ɗon arrottoɗen taw ko immi ko soriraɓe aɓe windine ɓe fuuta
kan sama wombe bembe maji ko wiyete gandal ko hewtitagol majjere ndu ko yiitugol majjere ndu wiyete gandal ɓe maji miɗo ƴawa e domoyi an gandal mi ƴeewa pelle pelle a majjere miɗo ƴawa e domoyi an gandal mi ƴeewa pelle pelle a majjere gandal ngal tigi tigi ko yiitugol majjere maɗa kono yiirɗa majjere maɗa nde wo wonirɗa ganda ko ɗum waɗi sikkuɓe ɓe jangi ɓe ngarayno yurmi ha sikkuɓe ɓe jangima sikkuɓe ɓe heeɓi gandal ɗum ngarayno yurmi moƴƴama ko par ce que kono muutorɗa o wallahi wone o manan kono waɗi janguɓe ɓe jigi ɓe toon kaake e seeɗa par ce que ɓe yii ko wiyete gandal an sa memi ko ɓunni feeta sa memi noon ko yorata a wuuray joni par ce que a tawa na ko gaynta fimu a tawa na ko gaynata fimu nangodirɗa e mum ndaade tu gonno janguirte ka l'école koɓe sikkirani yimɓe ɓe noon no janguirte noon ka l'école école primaire on hane matiére ji ɗi to ɗuuɗi ha ko janguirte sa ari ka collège ɗi ɗuyte par ce que ndaarete tawe ko nangodirɗa e mum ko si non ɗuyta ka yaltoyta sa ari ka collège matiére ji ɗi ɗuyte sa ari ka lycée ɗi ɗuyte ɓe sa naati ka université kala ko jiiɓidirnoɗa ko fof leyga ha ka université yaha ɗon nder ɗon tawa ɗum no sendita ɗon sa memuno ko wiyete chimie yaha ɗon ɓe holle faculté de science ɓenna chimie no jangue ɗo physique no jangue ɗo yaha ka faculté de médecine tawa chimie kadi no nder ɗon physique no nder ɗon biologie no nder ɗon jon noon anndi premiére année ha ka bac ɗum ɗon fof halina moɓitirna jiiɓidirɗe ɓaynen ɗon ɗo fiyo won ɗum famuɗa seɗɗa andaalay ko jiiɓidirɗa ko fof ƴetta gotum hammira sengo woto ɗon kadi sa yehi par exemple ka faculté de droit ɓay ko ɗon mi ɓuri hanngirde ko ɗon mi yaari premiére année o moɓidiro madiyeji boyi har noon ɗi ɗuytama koye ɓaawo to deuxiéme année o ndinno ka ɗuyte ɓayna tronko men premiére année deuxiéme année ha troisiéme année ɗon haray wonɓe ka faculté de droit ɓe fof ɓe jangga e matiére ji ɗin fof no ɓe ari ɓe hammira ka spécialisation woɓɓe yara ya droit public woɓɓe yara droit civil onno kan droit privé ɓene ko droit public ɓe yara yaha ɗon ha kañum kadi nangodira ɗon e matiére ji ɗuyte ha sakkitoroyoɗa seeɗani sa gayni on seeɗani ɗon on seeɗani ko heeɓi ɗon dara tawa kadi si tawi a anday ko wiye hande kadi a wawa nandede fi ɗum ɗon kadi ko ɗuyte ƴetta ko ɓurni e ɗum seeɗani ko heeɓi ɗon kon luɗɗintinnoɗa ko wiyete diplôme d'étude approfondi ko woɓɓe ko wiyata ko master yaha e ɗum ɗon ha gasa pelkum heeɓi ɗum ɗon kon ha joni a hewtani koye wiyeede ya lande goɗɗum min fuɗɗiɗa janngude ende heewi ɗo aray tawi on jogui nodditorete ɗum ɗo wat doctorat on nani ɓe ndaara ɗum ɗon kadi ɓe ɗuyta ha lukka ko funni winda doctorat o ngal woni funno ɓe kafi ɗum ɗo wola wolnorteteɗa min fuɗɗiɗa janngude donc ko ɗon ba ko ɗon yiya jonno sa gerdama ha a yewtidday ko ɓum ɗum heɓoyi ko ɓum heɓɗa doctorat ma e mum mais yi gawra mo ɓe waɗi doctorat ɓe tato ay ko jamiatul islamia ari timmini doctorat ɓe tato jannugonne e dawra séminaire docteur Oumar Abdallah Singeti onno ko doctorat e Qouran docteur Nour Ibrahim Seyd docteur e hadis kadi e docteur e Ilbou Safar al-Hudaydi docteur e sharia ɓen ɓe no jannude men wallahi ɓe landuɗo docteur Ilbou Safar masalaji sharia ka woɓɓe amen no andidi no onno ka docteur Oumar Abdallah Singeti ɓe lanndoo masala e figu ka woɓɓe amen menen taalibaɓe no anndi ko wonɗum woni jawab on ɓoyta ɗon wona ɗum ɗon o waɗani doctorat o sappe docteur kaali ko ɗum ɗon o janngani min miyeji tiino ɗum fof ani
Don enen no ay goɗɗo no jooɗono lande kala ko goɗɗo figu lande o hello aqida lande o hello koɗo landa o par ce que ande o huural taw oɓe maalingal taw kala komin landi côté hadis ɓe no sabɓe docteur Ibrahima Nour Sey ko kanko woni spécial hara an kasi ma salli kanko nangoyde ko kanko wi no jogui doctorat e ɗum donc ko ɗum waɗi kono muutoɗa e gandal ngal o yiyata moƴƴere maɓɓe neotoɗa kadi neoɗa waɗa doyi par ce que yi sabamɓe ɓen arɓe ha woni sabam tawi woɓɓe ɓen konnguɗi maɓɓe ko ɓe wi tout ce que je sais c'est que je ne sais rien jannguɗo ha woni sabam inventi o wi ɓen parcours gandal komi jangi kon komi faamdi komi jangi kon komi annayi mais Qur'ana no jongitiɓe gonga Qur'ana jontiɓe gonga si tawi dendanagal gande ko janga invention ji ɗi fof e o figol islami mum fof muɗum honɗum Qur'ana wi ɓayɓe landi ke nela sallam fi ruho wa yasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa qalilan heyka yo Muhammad eɓe landnoma fi o ruhu on ɗanagol fina e famago e ɗanagol fina kon woni Allah haali mum wallahi aɗa ɗe ganduno ɓurno ɗanagol fina e yalay no kamɓe fo oɗo ha maayi ngala e ɗanayi par ce que ta ɗani galayna to ko yiko sa arti si a ɗani je haɗa ndir ko sa arti yalayna to ɗumnantaɗo goɗɗo no wiya hande mi hoyɗi kawraɓe an go ɓeɗɗinnoɓe needi mi hoyɗi no laaɓi pos hay kono wonduno to nagaccita ɗumarɗa والله القرآن منهم الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ويمسك التي قضى عليها الموت لا كان يجي هذا سو هيوتيكم بيربي الله وركير نوت فوق يوما يؤدي بالنهار يهانوي كم بيعرف يولا المكة بينهم بينهم ويمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى أكيدا بينوينا نادو بينوينا كويدو asa ko woni yewtuɗa asa ɗo jonno on mouvement danagol e finugol ɓe dangi nela sallama fi ɗum anda wi ɗum ɗon ko domaine am min on anda ɗum ɗon yalnaji on gunɗo ɗum o wi taw sikku ɗon koye ɗo jangi wa ma utitum min al ilmi illa qalila on kokkaka e gandal si wona seeɗa ni donc ko ɗum waɗi tollaɓe en yimɓe wonɓe ɗaɓɓude gandal ɓe yimɓe duwa anndude ko ɗum wiyete gandal ko awonto ɗum wiye ko awonto ɗum mawni ko awonto ɗum teddi wallahi ko karmukoɓe mantirteɓe ko wiyete gandal mais ɓarɗo fata mi yi misal mum cheikh mahmoudou Bousso ko ceernoɗo ɓen sénégalais ko fandi o mo hunji hirɗi ɓuruji nooɓe Qur'ana o qira'aji ɗi fof e riwayaji ɗi fof mo hunji defte ko Allah andi ko defte jelo jangi ko o membre du jury kala concours international waɗowo e nder Qur'ana ko so hettaki kala concours waɗowo e nder addal law ko Cheikh Mamadou Bousso wi hettaki sina ɗum haray ɓe haɗondinni e makko fi dartingol wi'aɓe ɓen no wawi Qur'ana tubaay kala ka woni nder addal law mi yehi ɗo nen Europe amo retour mbiɗen Tunisie mbiɗen Tunisie komi artata ka aéroport Tunisie ɗon mbeɗen jooɗi ka salle d'attente mi haynoyi on Cheikh Bousso ko usada men noon koy par ce que o janni men mi waɗi dawra Dakar Thiès a dawra éclimia li takwini du'a'i wal ilm on noon ko séminaire mono format noddanoɓe Allah ɓen e almamiɓe ɓen e nder Afrique de l'Ouest fof ka kala yimɓe seeɗaɓe suɓa e nder Afrique de l'Ouest adda ɗon fiyo janni
Allah subhanahu wa ta'ala tawni men ngebe Cheikh Mahmoud Bousso o de o modero e cerdo galle won be jangude donc al mahad al-ihsan li takwin muallim al-Quran, l'Institut international de la formation des formateurs en sciences coraniques wonɗo e ley al-hayya al-alamiyya li tahfiz al-Quran al-karim ɓe bureau mum ñano woni Gidda ɓen ɗo hudditi duuɗe Qur'an e nder andal lam fof ɓe finance de kadi ɗum ɗan ananal andal ngal hudditede nde waɗakiri ko men woni première promotion janggo ko Cheikh Mahmoudou Bousso immina Dakar ari dartini men taw première condition sa janggay ɗo ɓe dartinde taw Qur'an taw dande sina humɗi taw sinata janggo ɗon taw ɗum ɗo woni bismillahi rahmani rahim ɗum taw ina ari janggo taw ko yan dartini taw Qur'an sinata to donc hayya on ko fonctionnaire jo hayya kala ko wiya programme e nder Qur'an e nder adnal lam Cheikh Mahmoudou Bousso no immita ka salle d'attente Tunisie mi yi Cheikh on no jooɗi no fonti defte mi haalde ɓe mi wondi ɓe minni sampayi ko Cheikh Mahmoudou Bousso wonta mais inni ɓe ngari tawi a wonde suka men goo kadi suka hundiɗo Qur'an hundi riwayaji ɗi jangi médecine ha gayni o woni médecin chef e naftani pour no mawnude on e nder bisawa ɗo wondi o andi ko min e kernoɗo kadi wondi ɓayni honɗo musali minni Cheikh Mahmoudou Bousso kanko wonɗa o on sal o yiyata kona ko ɗingayi woni ɗon minni pendat ko kanko min immi ɓe ngari min yuurimo tawi kanko ɗini on sayi ɗum tawi minna wonna kome wonno kanka inde Qur'an ene wolɓetima minni Cheikh na ɗum ɗo ko honɗum wonɗo gondande deftere ha joni o jadi ha oronde ɗoni gonɗa deftere ɗi programme ji Al-Qur'an e nder adna Allah fof ko ɗum ɓe gerdata ɗum ɓe sikki miɗo jangdi ɗi jangga kono min na ɗum no gandiniɓe ko ɓay men ƴeewi ko avion wallahi mi wi on kamen fokkitino ko avion ha min yewti Dakar so gayni ndeɗa mo gondude ndeɗa so gayni ndeɗa mo gondude ndeɗa donc ko hatan gonɗon wondema ko yangoduɓe mumɓe e gandal ngal ko kamɓe tigi andi ko honɗum woni ngal ko honɗum ɓe manque ɓe anda ɓe heɓade e hunde tamaɓe jokka par ce que ɓe naati e ko yettiɓe mawɗo gonɗon gandal ngal e teddugol wi maggal yoni en ko tawi Allah taguɗo kammol ɗi jeɗɗi e leyɗe ɗe jeɗɗi himo sifitori gandal ngal yaaki si taguɗo sifitori goɗɗum a heɓi sifa ɗum ɗon teddugal ɗo ɓuri ɗum Allah subhanahu wa ta'ala qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwa al-alimul hakim al-alimu al-hakim o sifitori ke ganda al-alim ko ganda al-hakim ko ganda o sifitori ka kon ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala dani qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum ɗo mari mana par ce que ko patron men heɓi probléme patron men Muhammadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam heɓi probléme ko ɗum ko andi ton ko sajjitata yimɓe ɓen e probléme ji maɓɓe ɗi ko windi nela sa sallam heɓi probléme wonana o jiɗi ko honno guerrata o wondir goɗɗum tawi ko wondiri ko marsata o wondir wonnama o yottota ko worɓe makko ɓen hande kadi tawi wona ko o duwa na programme makko noon kono si Allah daali ya ayyuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak hey ko ayu annabajo o ko honɗum harminanɗa hunde daganidema ko an harminta ko an daginta ka ko min Allah andi patron mo heɓi probléme tawi noon patron mo wi aani ɗum memata wondir kadi tawi noon ko wondiri fotna ko warsata naka ko harminta o rendirɗo e goto e hoɓɓe makko ɓe ɗeygol makko hingandi ɓe daranimo kadi ndiyani hewtanta wuppo e awa yawike men nelaɗo wuppanoɓe men ɓen
menen ɗo fof men yonani maɓe wuuli hande nasatama wi mi memi tata ɗum aduna woodi Allah acci ha o wondiroy ko ɓoynuma ya wino hakki o angal pinta mo gasa wiyen tigi tigi on ko ɓaynelaɗo tagwa on no ruuɗi ɓe waɗi ɗum qur'ano wina tagwa dey ko tabitahi mardata aswajika ko ɗaɓɓugol fiyo ɓeygoli maɗa ɗi welto a wii a memitataɓe hande kadi on haɓitata hande kadi jon noon e hino ma o memita par ce que Allah wimo o memay ko honno noon ko gerdata joni nde wonore nde o wondi ɗon o yalta e on probléme si tawi probléme figu yani probléme dina yani nakarmo koɓe garata walli ɗo e ko honno gerdaten kono wasi Allah daali qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum Allah nan ɗo farli e dow moɗon ko daƴƴintinta wondoje mon ɗe so wondiri tawi ko fadam artude ko wondir ɗon kon Allah addani o solution fiyon ɗum wallahu mawlakum ko Allah nan ɗo woni jiɗo heɓtiɗo fi moɗon heɓtiɗo fi moɗon ko Allah on heɓata probléme si wona o yeeto on ko honno gerɗo ɗon fiyon ɗum wa huwa al alimul hakim si tawno na o alimul hakim ko heɓanañono solution heɓatano joni Allah subhanahu wa taala sifitori ganda آية الله سبحانه وتعالى لكن الله يشهد بما أنزل إليه أنزله بعلمه أن نسيبك وتبني مالكم وتبني لك جنة المكونة جنة مالك الله تجيكم هو ملائكة من جنة من يمد من كل جوك بالجنة فإن يمد من أنا بدأ أنا نقوله كل جنة ويقول سيدنا فإن نقوله كل جنة أكبر النبي سليمان قال إفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك قرآن وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك قلوا لبيت آدم سيجانغالي أنا يقولون بها جرنية تكري جاسر وساوني إنجي جانغا تبتليو جانغا sana al-bala parce que atawajan ko do wasi Allah subhanahu wa ta'ala o tay ko bi adama o mo ngoni ko de gandalo fala do yurita de sedda programme makko gandalo o tay maka ko yo be mu fahala ko pos be anda ko no dum mudi ko do so yeji o wi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. البرنامج من وني اللي نبغى. كان كل مؤمن دنا نانغال قوات نوكو. أدو إنتاجه. كلا قوات نوكو مؤمن. أدو إنتاجه وين دلي. باوتي أبتي إبهار لين. كوفيت يكاكو بوكا. هانيان دفيت تولي. نما إنفيت كهور لين دو. كان كل مؤمن. ودون نوكو يتي ما بين أيدي. A partir de café tu de kadi kala kadi ko watta ko wañande dangal ha bawo dangal ngal ɗum ɗon kadi o wimo andi ko ɗum wiyete woma halfawo o wi noon enen kadi ɓel kum heɓuɗen kon o wi wala yuhituna bi cheyin min ilmi e wawata wuɓidade ko ɓuri e fanɗude immorde e andal makko ngal ulama o en wi o gandi si woni cheymum ɗum haray fanɗi si bi kadi ari ɗo haray ɗum di kadi cheymum o بشيء عن شيء كفرني يوم سبيك وني بيت دوتي كذي شيء نو وإني كأكو مؤندي بعندو نكون مؤندي بيت هذا يكمل مؤندي كذي مؤندي أو يأمر كم بكو عندي كو ewa wana hu bidane kuli e pandu de gandal makko gan si wana ber ko yidi e gando enen no ko gore e gandal jonno non ko siba mo kanko bacco seni do o sifitori hoore makko wi gandi jonno gonɗo wa sini wi si ɓiɗɗo adama on ala droit majjade ko par ce que ɓen meɗen adama baaben men par ce que tawi ko tappaɗo ɓerde mum ɗaki komi hommo minen komin lasiri ɗi lasiri awa si lasiri yagal ma ngal wobiti adama alay fa lasiri awa joni ɓen maɗa adama kañum jalnuno malayka jalni malayka ɓen maɗa jalnuno malayka
tawi baɓe ma adama janni malaika an a anda tattaliw fuso anda haray bangani ko par ce que Allah subhanahu wa ta'ala ne moguno kala ko wiyete malaika fof ko yimɓe ɗo faala hantude ka leydi ɗo ko naamo ɗo dirisano وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة ملائكة النوم طيب كفر فعلوا وندلوا قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك الله ترى يكون مقصود نورمال إذا لويته على كثير كنيدة كونه وكذا أتى لو بكون برنامج عندي Allah woli malaika woli tay malaika kanyum nandi badal gandal dum Allah wi dum qala inni a'lamu ma la ta'lamu bido andi ko ganda malaika woltuno goddum to majjiya kewu taga wi ata bido andi ko mi andana dum ko akar mano na sabala gandal ma bura e balama Allah wi dum bido andi ko ganda dum be heji parce que be andi benati do men gandal ko ma on dige heja mukuri magandal ko ya he baba ko kamudiro me basera ngala barki manam golerde Allah dani bimbi do andi ko nganda si tawi ko gonga mo woda yede bonno be kadeydi do wari dira rufi dira dijan mimmi do andi woda ye mabbe kadi mobbe o nganda do mimmi do andi ka ko bidde adam do men ko boni jonno ngalla tawi ma wala na be strategy si adama tipo do hore jam fewta ko andi to hakkunde jabudi ni laamu mum e gannagal ko gannagal ɓuri Allah no wawno wiide bon yande mi no mi adama fi programme asikeji ɗi fof maɗum mi waɗi adama président lanɗo kono o waɗi mo ganna o allama adama al asma'a kullaha o andini adama inde fof o weɗi kadi inde ɗe malaikaɓe o wiyetela gonɗo ɗi piiji wiyete ndaare ɗo ko gandal suwata kon si goɗɗo heɓay gandal ko addorto taw ko rikkoni sugol majjere makko nden taw o ƴetta mawɗinnare wallina ɗo malaika ko jangi ko fof koɓe teddita Allah kon fof ɓayɓe andano ɗum ɗo wiyete konnuɓe qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana senade wodanima yo jooma min ala gandal sina ngal jannuɗa men ngal hani a jannani men ɗum ɗo ɗum no tindini kadi wondema goɗɗo heɓata gandal o jangaali a heɓay ceerno ma o kanko kojuma o garata joɗɗa finoɗa o hande noon en heɓani albala ɓurɓiniɗo ɓuuri jeeɗon Ukraine ha hewti ko sukaɓe sodata defte janggana hoore soodi nde ɗo deftere aqida moƴƴere ni taɓe ala ko ɓe jooɗoɓe tekko yeeso mum onɗiɗi final no asi nawn ɗon arani hoore mum ka pharmacie ƴettiri lekki no faalira o ɗo sika ɗum ko jam noon donc ɓe wi ɗum jilti Allah subhanahu wa ta'ala ɓe ɓiyo adama yeetoɓe ko honno piiji ɗi wiyete ɓay adama hananiɓe ɓay hande kadi ɓe andi adama won cikkaron ko maɓɓe programme mum heeƴi jon noon ko on ɗo woni bi maɗana soɗonaɗo ben maɗa ko on ɗo jannuɗo malika an hay busa anda mawnugol gannagal e teddugal maggal koko tawi kon dendanangal annabaɓe ɓe fof maɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala janni ndane nde qur'ana fi Allah andi ɗon ko gannagal woni saabiwal moƴƴereji ɗin fof bellete ala ko mawni ka dina ha hewti tawhid ka ko tawhid ala ɓuri tawhide ala ko mawni ɓuri dewal ngal kono dewe ko woni qur'ana kon fof simoje temedere sappo e nayi ayeje buluuje hisbe capanɗe jeego jusu capantati deftere nden tawa ɗe ayeje buluuji ɗo fof aya addiɗo tippade e nenaɗo on ko jam ko wona ɗon mbi tawhid yaa iqra bismi rabbika alladi khalaq ko andi toon gandal ngal hay fusuwatagal remplace de sina ɗum hay nela sa sallama dendanangal dikkuji moƴƴi ɗin fof kadi ko jogii sujanal salamuru hay nawotere o yawaki mawɗo o fiyaani fayko kala dikkuji ɓurɗi laɓede ɗi fof nela sa sama no jogino kala jogiiɗo keerum no hulani ɗum ko kanko albinta o wiya Mouhamadoul Amin aɗo nele kono ɗi dikkuji moƴƴi ɗi o jogiiɗo fof ɗo ɓeskano koɓe go wi ɗe ayeje ɗaka suratu nur Allahu nuru samawati wal ard
قال لكم نور على نور يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نور نور على نور بمعنى نبا من أن نبتوك هبا هاجتاي من هيدا جمعي كن ودوم اما انا تيكوجي موجي فوب نلا ساتما هيبي تيكوجي annaba فوب ko hebi ado wahayo am abe wona annabi Allah Jibril abe wahayo yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsasna nurun ala nur Muhammad ko nur ko ari ko kanya kadi ko nur nurun ala nuri yahdi Allah li nurihi man yasha Muhammad ko nur ko tibe bako ko nur Qur'an ko nur sunna biya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ta se dekat kono yori dum do nela do ko men do donga be seno e den famere hawni be hulbini be wona parte sappo jonte harabe don ta be rewde Allah subhanahu wa ta'ala be sujjana sanamu julde Allah bay Jibril ari tawi don nela quando Jibril wiya Allah weltani kema bay hasujjana sanamu Allah weltani kema bay yawati mawbe be Allah weltani kema bay nyamali kalifu Allah weltani kema ko wonda arde rewa mo do ko sabil ko metti Jibril ko ko tay ko Muhammad no lewde Allah ko ala ganda ko tay Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ino rewde Allah jangali tay do werani Jibril ko dum ko adori taw ko wi iqra jam mi janga mi anda ko mi janga bay o wi o janga himo rewde Jibril tay do nani certete onan gina do kuyi mawsi ko mayo ini min maya jang ko ngana ko yan o tiyi mo di mungan o ni jang ko ni mi anda ko jang kam ko dum kali ko non non malaika bije deru ko wiya janga ko be men be tapay ko gorona goro bilno na bilno ke wiya dai ni Jibril gana di ko do dina bije de tam maya kono nun io tapi di kawon jangka hande pun sani ni ko ni jangka ni jangka ko tutte mani jangka anda jango be kawon do asa be nyande ko mi no Sheikh Abdul Majid Sindani mino wada de bayana do kadi ko siba o be ko tan to bayana ko janno be kany university di bay ko ko bul ba de ibnu Taymiyyah ko wada de bayana jango Saya موضوع كمان الإيمان بالقرآن الكريم والكلام. Tadi saya ingin masih kejanji kamu beri dia jangan pujian nata korang dan tidak nak tunggu yaji. Yaji, waktu jamu itu dekat waktu yang baru nauku. Mustahil, pakawan. Kenapa tu? Bente dijangka. Oh ini bunga wajib para bismillahirrahmanirrahim dari khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم دار يكون فوق في كلمة وادي تيبا قول اقرأ باسم ربك الذي خلق والله هو آية له من أوائل مواد ده على university من جاني على university من جاني na university وانا تيسو kita akan berdebat riwayat ko parce que iqra bismi rabbika alladhi khalaq hino mufti kala ko janjete kala gandal angal aduna do matière di pop mathématique physique chimie histoire géographie anthropologie géologie kala ko janjete ko fop ina nder on semani hay ko parce que ko wi'a ko iqra jang ko fi'lu amr c'est un impératif ko wi'a yo jangi kon kadi sappaka ko wi'a ko ya jang mangan ko janga iqra jang wi bismillah janga ko wi'a iqra bismi rabbikal ladhi khalaq jango inde nyoma law tabudo khalaqal insana tabudo neddan ke min alaqin immorde e heddere jiijam اقرأ الجنب وربك الأكرم أي يوم ما كل قول الذي علم بالقلم والجنب وكرب ما جن وكرم
allama al-insana andi to neɗɗan ɓe maɗa mbiyanan ko anda ɗo ko wiyaɗa ya janngu ɗo kon article indéfini lis au nom de ton Seigneur ce qui est à lire ici, ce qui est lisible et indéterminé. Tu es libre de choisir n'importe quelle option, n'importe quelle discipline scientifique à étudier. Dieu dit tout simplement lis, jàng. Et on a besoin de faire jàng inde ñoom ma on tablo jono on xalaga mo yoton ɗon ko tagge bugungu poppuma, c'est-à-dire c'est l'univers dans son ensemble, les reliefs, les océans, atmosphère, kala ko Allah tagi ko fof ko champ d'action on non koye nder ɗon ɗo wiyata ya jam sa naati ɗo géographie no ɗon planète je nden no ɗon géologie on no ɗon climat je nden no ɗon e nder halaka o اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان أنا هذا الإنسان والنا إذا خلق ونجيا كإنسان وتوا كيف الله تكيكو pourquoi إنسان وصفا يا خلق الإنسان كبر نتنك من علق إمربه الدنيا matière di jangé ɗiɗi goɗɗi e majji fuɗɗama pontere parce que c'est-à-dire خلق الإنسان c'est lui qui a créé l'homme d'un caillot de sang, min alaq. Ça part de la conception biologique de l'être humain dans une étape de sa conception. On voit, non, on a fait que les Adama, on a eu les 14 éléments, on a eu des cas à la guidon. Donc, on va dire quoi, biologie. Et de la biologie, on gagne comment dire quoi, et de la biologie, on va dire embryologie. Et on a dit là. On parle. Donc, ilmu al-jinna on embryologie ɗo on matière ɗo no woodi ko Allah yewti makko kanko tigi kalima on tigi e suura ko huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al-ard wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Donc mi haɗani o haɗa ko université ngal mi ara e matière ɗiɗi fof kala mi adda fi muɗum mi adda kadi aya corresponduɗo siko mathématique mi adda aya corresponduɗo e mathématique siko géologie mi adda aya corresponduɗo e géologie ay ala hay pousse matière scientifique wona ɗo janggede nden université ji adda allah mo tawata fi makko ala ka nder qouran allah dali wa nazzalna alayka alkitaba tibyana li kulli shay lutti sa yi sa yaani ko ɓeɗo noon ni ko humma kum famata qouran ɓeɗi ko ɓoɓɓe ɗo kadi mamboynoya ɗo inna alladina nuqiyim amanu bima amilu ɓenno ɓe finike ɓe gayna ɗon ko ha ɗon an asbi e nder mayre woɓɓe gota ko si dumbodiroyama Washington ɗi ko leydi woni wulde ko réchauffement planétaire andi leydi no wulde ta ko ɗon ɓen jernoɓe naɓete ɗon kamɓe kadi ɓe yeeto ɓe woɗira alqouran o probléme ji ɓayna probléme on taw ko woni wullude leydi koko wiyete pollution ko wiyete pollution ko leɗɗe ɗen soppa sunna candi ɗi ɓeeɗi isiji ɗi waɗa ko ɗum Allah wi no law wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wiyete leydi clantier taw soppu leɗɗe tan ɗuma jonnon on pollution ɗon ɗe sopi yeyi memoye couche ɗo son tuttiri tekkuɗi ɓuuɓugi wonɗi hakkude sunsungeji nangi ɗin kañe planétaire on ko wonɗen ɗo kono on couche wiyete la couche d'ozone ko woni barage hakkude men e nangi ɗin ceernoɓe yaha ka sotul ambiya ɓe wola fi on couche ɓeyno waɗi anda sama a sappo fan ma fuuta ɓe waɗi kammu mum ɗaggal renagal protégiragal on couche d'ozone donc andi Allah hewta ɗo kanka wiye ɗum sago mbaɗɗa kalma koɗa renagal on ɗaggaliyaka ko ande ko ɗum woni ɗum alluwal magal ka tafsir ko ha ɗon hadda ko gandi baya cheikh Mohammad Abdoulaye Inch'Allah windi defɗum ngo ɓonni mujisatul Qur'an o firi ayeje seeɗa accanaɓe gandal ɓe fo zaman men ɗum yeehi ha tawi mawɗo ɓe janga wi koye ta maayo yeetaki men ko Allah wi ko firan men ɓura ɗon gasi ɓeetoɗo ko firoɓe nawe e ɓaaw woni no nanani fandari ko walla ta ala mum nanaba awu mbaɗa limi kono newirta no gandirton ko nde wi ko o waɗi tafsir mum jalla sappo tafsiru Sa'alabi alhamdulillahi rabbil alamina o feeji ɗiɗi tafsir
donc ɗum ɗo fof ko anduwal ɗum ɗo fof ko anduwal ko gandal ɗum ɗo fof ko gandal sadi tawa tettirema sen ko de tafsir ko ibbi iqra bismi rabbika alladhi khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram kono ɗum firete par ce que nabi allah wi iqra laaɓiɗi ara romɗugo wowla ɗum wiyete français tautologie répéte ko laaɓe ɗiɗi angal ko wola c' est à dire comment dirais c' est à dire yani on jangoya seeɗa yani on ɗuɗɗi fami donc kono wiwgol makko ɗo wondema iqra jangito kadi yani iqra jangu iqra koni jangu iqra janguyo ko waɗi noon ko si a jangi si anda wa rabbuka al-akram sina ɗum ko majji ma waasi kay ko ɗum ɓuri mawde sa janga ñandata taw widan fa ko allah wonɗuni donc tan on nanndi en no wolwiri noon inchallah donc ka complisugol piitere maɓe nangal déjà mawdu o wallahi ko départ makko enni e naatede matiére makko e seɗani mo kono tan on nanndi en joni no ko ɗoɗe famude ko wondema diina men ka wawata sellude e ɓaawo gandal ngal aduna men o marsata o ɓutta o deeƴa si en janngani allah no foti en niwede e teddungal ka aduna ɗo kono ko gandal ngal addata en ɗon allah no wi yen nanɗu kadi ni ƴette kala kange jaman ɓurɗi to kala recherche ɗi wonɗi ka kammuɗi fof ƴette kono wiye wawata hendade ɗum sen janngani ya makfat al jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ard fanfudu o wi la tanfuduna illa bi sultan so janngani so yehi so yimɓe no fubbaade ɗo maaya fiyagol électron états-unis ko gandal ɓe golliri gandal ngal ɓe waɗi métro ji ɓe waɗi usine ji ɓe remiri gandal ɓe ñaami haaɓe haala par exemple les états-unis d' amérique ko 3% des population o remi ɓe ñammini 77%. ɓe okkoni woɓɓe ko ɓe mari kadi réserve lagimo 75% des population maɓɓe o remi ɓe ɗonki ñamminde 25%. kamɓe tigi ɓe ñamali ko ɓe remi ɗo par ce que sa remi a ñaami wiyama kelimaji marché ko sa ñaami ɗon a holti ɗon a ñawdike ɗon a heeɓi ɗon ko towa kono ɓe rema yaaka sa ɓeynan ɗum ko jooɗike fabo remen sakumma ɓe to remiri gandal ɓeɗa remiri wakkilare yangal feere bon o yaari ka porto ɓe yiyo iwi ɗo fayda o quartier ɗo fof gesa ta ko porto goɗɗum haɓɓidade no ɓeɗel machine mum ɗum no remude ɗum ɗo fof yiya hoɗo fof no yaha guile ko yona 50 hectares ɓe arta mo kala mayino ta pus zéro par ce que na gandal ɓe remi wono wawo bauxite ko yoto ko anndanɗa hoore maɗa jom mum e yeeyita toon on $50 soduɓe anduɗi mum ɓe ƴetta on toon waɗa pradoje tati yeeya gotal so teɗɗiti $100,000 ɓeyɗo ɗiɗo ko hombo gañi donc e fam wonnoma sen jaggari koye adda men mum ko 0,50 ko allah koddi en ko fof masata ko ɗo noon ndeer mbiyete ko adda ɗo kala ñeñin ɗo hay koye laakara tawi jangga andi ɗo jagguɗa jangga ƴawa avion jagguɗa jangga a poɓɓay victoire andano ɗum moƴƴinela sa ñeñino e ha a tawoyi anno laakara tawi a jangga déjà taw ka foruɗo allah dammima alaka systéme laakara ko ɓeɗo allah reconise shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm ko kanko e malaika e joom gandal en ko lutti kon alaka systéme no rewtiri no remplede andaka filmum ko foruɗo donc ko gaddete tan o nandi en e nder ko toɗɗo weltene ko jama o fof salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah assalamu aleykum wa rahmatullah haray bayano gasani musidɓe julɓe lande no woodi ko no andi bamaɗo no foron kay ko pose wonde ne wadde seeɗa haɓe foto mum ko andi ɓe jotiɗo 1 heure de temps e mintaji tati woni ko ɓe yewtani en ɗo haray ko pose wonde bayano gasani noon haray e yetti allah subhanahu wa taala kalagal insana wa allamahul bayan e yetti allah taw ɗo o andini en kadi wawgol wownugol feññina haray e jarniɓe ceerno men nan ɗo bidawati wa bitafadduli fi maydani l' islam koɓe woni en e nafirde gandal koɓe jangi ko nden torale allah ɓeydanɓe tawde jooma wi wa ma utitu min al ilmi illa qalil
koko woka kay dangal sina seda ni woni ko jonnalo aray weltani ke be torol le wala be na cella aray ko hollide seda ilo mandi be do tam ay wodi men ko do ko anda wo aray wodi be anda kawana hadina aray la budda ale ko kambe woni non be aray be do be ma ko sas mo matay fa aray ko karam ko be men wo be jannude anna Allah fu tapi yiru do be ya le porto be ya channel fu be wala daawa jannu go ko na ka tablo ko na ka desere do kan ko no ni jannu ko do no marai hadan ke poti de toro Allah yo Allah nafire ko be yewde ko no marai widen be do wo sena mappe ko jambi yamen tawal khairiya woni ko evitibe be woy afrika be woy karam ko be fulbo be afrika karam ko be kenu be do wono abde e o jambi ya mode e yimbe fimu e tigi tigi o be nafa yimbe be tabbul jambi on baraji na fikus fiyo be ar be nani nae ko alla faami be para ye weltan ke kan wobe sabo be ngare yugo ko mo be jotti pakke kala mo ila wadi ara sabo no kuno ne siro yawti ara yiwide be do be wadani bayanaji segaji e no bidi kadi buy ko wal ko be duwa wadde ko wala ko kala hande ni hande ko masjid rahma bara ko bo wonde e wono jammo e jumla e jumao masjid e ko wiete semisel masjid ali ibn abi talib ka jamiyata ko khairiyya woni jumdo do be junna tay jawu juma jedungale kala pala do yawde jendo si tawi juma ngasi be wadana e bayana kadi goto ko wiete Benzerville ka joni be fuga be ko 16 ko jango to no haray ko atti taw ko balon taw ko tingol program jidi ami ala ko fi yodo ide joni dirde juude ide joni dirde juude kala ko arde fiyon ko fiye me ko wali to woni bayana yewte o wona de wadede haraka ya sara ko julle duwe fiji di fondo e wade sido yawti haray beden fonde juude amen e mo ben wiya en yen joni de juude ko wali to en fiyo dawa do mandi dawa on ino landi ko wiete hat ko wiete udda material dawa on jiya ko walda dawa on ko jawdi hande l'islam ko hana publier de labine mo'ine ha labe pour no wela wobbe go ha ida ya hefer be labini ko kan ko ambi ko be no dama elen no labine ko mo'ji ko duwade ko duwano turende labine ko ene tali ko adi turen dum labine dare se heba be ni do men ala ko won sabo den ko وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخير وأعظم أجرا علي بدن توره ويومي يوم يأخذ الرجل الله سبحانه وتعالى يو نونا نيم ويوبي من المصيب الجودة أو من يبلو في سبيل الله وبما يهم وما كنا وبما يهم yang dalam jalan tersebut kamu dari wali hanya fisabilillah yon nelan dari hai sunna bendayasi be woi wate ko kelbi sidai be joni dari joda be jona resul sama be ko wali ko mo yara ide foki di haraka kan region jito wala sibe mo be sambe dero ha ganywa ha jokoi ha babwa ha weje jikulo don do bono non dibe no bono ati gini ko wete wali jongo no man tan eto da gelma tawe e ko gollitira on wal islamiyya pade si dawi anda de yeti do si ko 10000 si ko 5000 no mari gao si ko 1000 francs si ko 500 adeti do wonis ko manu dalu alla no hare anga tiga mari mojjade mane pakka bon ada budak tapi bolan yo jadi wali kala ko wadda wala la si jonna ala ko woni ko wala wadda kala ko wadda ino sella kadi ko ndi hadiya no mo be yeta do semmi ni no do me di mo be wadda ga
hay zakka ulama yo nemi wargol don ko alu duat ki ko wajere dawa akema ko do bitti no ngare be de yaati do rifa mo di mandi wakilo le moral mo do ala bin hakim de tawle dum do ruwano de imma gol yaana si tawi Allah wadi so kiya si kebero be wi kada mabbe be sen kiya ka ene kadi wakilo de akken ten taji men ya tawle fayana jigi ara inshallah hada no wonno ko men fala o be bitande don no ka programme wano jango si be wala ngem ben sepil e fatti jango e asebe o be wala na yen ko be je yokko ko sab do ara isi be men alla no asike be darna ne jogirde alhazi alaji saga nyinga ka ture de ka be darni do to wala e don jango bayana go be fatti jango e same dio e 14 si wono non jemma o be wala na e won bayana go masjid Jeddah ko balma ko de ala ko de do gale mo ko sero bayana de se kayni di do jango be mari yewtere di fatti jango be mari yewtere di si tawi en kayni di do aray en kulotri taw nder gaon aya ka interieur di ara yawo interieur inshallah se Allah no ki jellal newna en jellal hebo aray yawmul ahad al qadim ala rodo yede are de nyande 19 be wada programme wada ko San Pedro remo de dungal mo be wada do kadi bayan balde didi abere acte kanyu wa ko no wona yaare de ya be non da kende no keli buy no woni faali rade e do kadi ni ko be do buri faale parce que le nga yega karam ko be janno be kana nay wonde bayan no wodi ko woni ben do ayata haray gonen haani be wallude wallitoɓe kamɓe kadi no ɓe heɓira ko heɓuɗen ko inchallah haray lande tati no ani ɗo haray lande tati no ani ɗo landal aranangal haray ko oɗo wiɗi wondema wonɗum woni ñawore neɗɗo mo andalɗa hoorema koɗo ko noddiɗo ka sunnayankoɓe sa yi'imo inna oɗo ko sunnayati ko juɗɗo tamama kono siɗɗo makko fotema bin assalamu aleykum wa rahmatullah kono andirɗen on salamu ɗon ko hiwramo yimɓe aljanna yimɓe julɓe ɓe banga wattani o banga put faminananali kono ñawoɗon ɗo de wiya musidɓe julɓe tedduɓe nota ko salminama julɗo ko farilla o waɗɗi salmin gongol no waɗɗaki na farilla kono no mari balaji mi ari ɗo a wawi wiide on bonjour bonsoir bonjour, good afternoon, bon dia, bon night. Kono si mihingi assalamu alaikum. Aray wi kollan won wa alaikum assalam wa hakkiyan ko farilla e mom. So wi ali dum e wotto e radara e hento e dom. Nena safa maki no jeya e haqqiji julɗo mi julɗo ko wiyete raddu salam ko aya qur'an ida huyyitum bi tahiyyatin fa ayyidu bi ahsani minha si on salminama salminama rutte bi ma'ana salminama ɗum o laɓete gonɗon awru duwa ma joni ton bel ko jonnano so wiyama assalamu aleykum wiye wa aleykum assalam wa rahmatullah so wiyama assalamu aleykum wa rahmatullah wiye wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala si ɓe wiyon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wiye wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko ɗum wiyete bi ahsani minha si tawi noon bi ahsani minha o heɓaki ɓurana wiya ko duwa jommite belɗo jommano donc c'est complicateur si tawi noon julɗo musidɗo ma mo tawata ko ono go naatidi ka ƴuuɗirde yaltiduɗo ɗum wonti ko julɗo gonɗum hadise o wi
hadis o wi sibe ko an ko nena sa tamanelo no Muaz mun Jabal Yaman o wi yaw jokkonira e maɓɓe haɓi ɗon ha ɓe seeɗo rewte ɗo wona sora ɓe ñinna julde ɗe ɓe itta zakka ɓe hoora lewru suuma ɓe hayɗi si tawi ɓe waɗi ɗum ɗon haray hande kadi ɓe woni julɓe wata probléme wongal e hadisi go asamu minni dima'o wa amwal ƴiƴam maɓɓe ɗan e jawde maɓɓe ɗen haray hande kadi daɗi memataake ko ɗum tugaade l'islam ɗen jogi mo waɗiɗe mo mari haqqiɗi ka l'islam mo mari haqqiɗi ka l'islam goko mo mari haqqe salmitede si o salmini imo mari haqqe juulegol so maayi mo mari haqqe surlegol ka berɗe julɓe ɓe ɓe yimɓe ɓe tawata ɓe ɓeeɗo saloto salmitade salminamum ene ɗenka ka berɗe ka chrétien ɓe ɓe surrete kaka ka berɗe julɓe ɓen ko ɓe julɓe ɗon yaahi salmito amma ko luttoy kon nder ɗon ko fiɓuɗa ko wondema aqida makko no selna ko o ñolto ɗum daroyte laataraɗiɗanɗi je wattane hakkille ɗi ɓen ɗon programme ɗi ɓenɗin no anini yoɓe janngu yoɓe ɓattu ceernoɓe ɓe jannga kono probléme ɓurɗo mawnude on déjà koɓe gandal ngal ƴettete e junngo mum ɓen woni ɓe ɓattota ko ɓe rentina yimɓe ɓen kadi ɓattagol ɓen ɗon kadi no wurmini ha dok haray ɓen ɗon ɓe yaari a hakkeji jama on aynani waɗu jawaɓe question goto e ɓen tan ɓuri ko ha laɓuɗi haa haray so julɗo kadi salminama yoni salmito ko ɗum ɓuri moƴƴude ɗiggiɗo nden a sallam e sahabaɓe ɓe anduno naafijiɗo ɓe tarta ko allah nan ɗum signe wonde ko naafijiɗo ma hono ɓe salminayno ɓe salminoto ɓe juurinayno ɓe naatinayno ɓe yaltinayno sahabaɓe ko winena ɓe nandi kaari ko naafijiɓe sa accuno ɓeɗo ɓe wara ɓe ɗutine ɓe woni e dow nelaɗo maki on sa yeefera ɓe wiye Muhammad no warde wonni donc kono ɗum ɗon koye siira jangdete kono so tawi goɗɗo jannga siira jannga hus jogii jokku ngurno ɓeeɗa ɓeydina tagore nde hay yimɓeji hiɗi hawnide ruɗɗi mum allahu alam rabbil alamin haray wettani kene haray lammal ɗiɗaɓal ngal ko sonnajo woni ko lan afwa ko gorko lanndi o wiɗi imo lanno simo yewdidude e debbo makko ɓuri fanɗi ko fanɗi debbo inna si mettima accita si ɓe watti ko ɓuri fanɗude ko fanɗi debbo inna he si mettitima jurni honno watta e l'islam on no wi sonnaɓe yo yewtir moɗiɓe mum ɓe tedduga e neeji so tawi hunde teddinde mawɗi kadi haala sono maati kawnaɗo ɓe yamirayno goɗɗo yo suudan waɗinaɗam ɓe yamirayno sonnaji o suudan woɗi ɗum haade hadde woni ɗo dolli mo hawni hande noon ɗum no yaafa kadi leydi no sabota jewgal ngal allah teddini fi mum mawnini fi mum hande ngal kontaka e dus moyde ren ara sonnajo wimi tortige hoore yi dara sa sammaki si sonnajo wi tortige hoore ɗum ara wona haqqiji njani ɗi wawata ko wonade ɓaawo mum ɗin kaw hoɗa ana ka yaasi o walla ɓe tampi yata ka yaasi ɓe walla ala ka ɓe walla maɗum o wota gorko o sella bes bandini ko wata dow wona bandi kadi no ñawdata o etaki e bus resili ɗum cegol noon debbo wonde wonde tama maɗum hara ala dépense ko debbo mum ñaama heege paɗama mo warde angal ko ñaami ko sifa ɗiɗo ɗi tata ko laaɓuddaaji sonnajo witata towtike hoore kono so tawina ɗum ɗo fof nelaɗo maaki so wi o towtike hoore makko haray ɗi maana kanko sonnajo o natata aljanna o
immuɗum umngallo aljanna ɓuuratama hakkude noon aljanna on distance mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi si goɗɗo no dari ɗon haray babbel mbi aljanna ɗin o wuurdemo on ɗon ko natta aljanna babbel mbi aljanna ɗin kadi ane mo woɗɗiti aljanna o ka fi mo wi'i mi tortiɗe hoore donc sifa ɗum koye ɗon jonni tu so mettitima jonni tu ɗum na komɗum laɓaɗi noon islam o komini ɓe roɓɓe jande mbiɗum ɓe andi no yawe ha ko yawni hatti ɗon ko wiyaɗo ko woni makko ɗumle nanon sahabaɓe sonnaɓe sahabaɓe kamɓe ari nanon kamɓe ɓe jiɗɗini koɓe maɓɓe ɓe sibi joɗi programme e fatima radiallahu anha appel makko seydna aliya ɓayɓe yewti yeeso seydna aliya no santi ɓe maɓɓe andi wonno enele yeeso moɗi an o santi ɓe seytini o wangi seydna aliya laato sappo e tati wangande kala mantore ha seydna aliya ñande fatima dugi e nelaɗo wi nelaɗo hande probléme wanno ka amen to o wi won ɗum o wi hakkunade moɗi o seytinata bo waɗɗa on ɗum no ɓiɗɗo ala o inni mi jaarimo laato sappo e tati mante o inni o jalno o inni o fatima allah ko yimma sabu si o jalano jahanno no wipete mo naati fa wipa tawi ko haala simple ni ɗum kadi naɗuma o waru amri bunil wujji o mantani ɓe makko fatima fatima wi a gorko ma yino tawi ko falno wiide a gorko ko wari tawi wayi a baali ka manto mum wala jo ɗum seydta wiya yeeso mon sanne ɗi tan ko ɓeer ɗum ɗo woni wanga gollade sappo e tati andi ɗum no sirte e gonɗo yahata jokke daaro goɗɗon nayaade jokke da winnima ko bannana ñiile ɓawa mbiya hono kadi yawtere kawmala juurde donc gorko mon o seytina debbo o ha gati o aña ko debata ko o jeejata o sallanomo balɗi o jeejata yiya kamɓe groupe ɓumku ɓe jokkodiri mais dey ɓuri ɓe dañiila wonima ɗum ñoa e on accuɗo ha ñande ɗon nagare ñumoɓe ɗumɗinta woɓe añi kadi balɗi balaña kono ɓe wallinirta walli ñamo baya wuraka ɗum no hurmini Alhamdulillah, hay oɗo kadi wi ko sonnajo woori ko nawni to waɗi o wawano horde suumaye sabu nawnare jon noon suumaye kadi e hewti ko arata yo tawno e jooni si suumaye on ari ko heɓali cen honno gerdata ay suumaye o si ari ɗo tawi fayi ko selɓali haray koyo ñaamu kadi o suumaye ɗo o lima baɓe ɓe ñaami suumaye si maayoy ko dikki o yoɓina fo kono o eta joni hay dewtondiri haray ko noon o watta wallahu alam nam haray on faamiɗo koye ma woni koyo etu par ce que a yimay pénalité seeɗa o ɓay suumaye oya tawti oya ɓe ñawdi ora et ñammina ora et ñammina kono inchallah koye ma ɗinki etugo ngol na wone hokkinayo ko horude ɓeya howru ñallal ñammina miskinde ñallal ɗum ɓe ma ɗum wiyata o fiyo foppu laaɓu haray ɓeɗo kadi landi woɓɓe no newi ɓe wondema goɗɗo oɗo ko haaluɗo etude sabu ŋawnugol makko ma jongol makko ŋawnare nde sellata jonno o faalama etude est ce que no sellanamo ƴettugol ɓerul ɗum fo o jonnaneɗɗo gooto kako yo sendi tan woɓɓe goo jami jiddan neɗɗo ɓenno wirden ni ko nayeɓe ronki duɓe haysi ɓe nawna konta ɓe wata wonde ɓe ñamani ma ɗum nawnuɓe nawnare nde sellata ɓen ɗo wiyete o alalde ninen fi ponno fiɗe ino tago bi mana kaɓe eta
umum bejonna miskino lo no da ko ka sen na ka jadi pengikut Islam itu bongkol kayung kalika kemudian jauh penting kata kena ini wah mudor mentu ibarat naik mudor ibarat naik tapi bernyala kalau ada orang mentu ini kamu boleh lebih hari do belan do mikro dan ke jamaah umumnya dan tadi ke cek no bemen kamu boleh wo ini lagi kodiwa wong pe yang nudi bemen kado dina wong bendu tu depan kado ini kadang tahu jamaah hai kado ini dan yang nekasana penta dia rumah ada yang ada kan dia ku dan kan itu pop mak dia jadi jadi Islam Islam ini boleh dido boleh go wajib hijab wajib mulat mengenai keluarga dan keluarga kalau boleh jangan berbeda tindi ni mudi bemak bemenha jadi video junci orang besuka do benotare pero tumbo dire wallahi moga tanama wadua nama hari do wirdenno ko adorte kadina jangan gongon adorte ku watte sobe dum aya wi fa'lam anna la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minin wal Imam Bukhari hati katakan mako babu al-ilmu qabla al-qawl wal amal karena kala nojea e ko kuy ko jonni dara ka mola na jangu bebe di nyande dalna goɗɗo golle mum kalkinete ha timma o jonde biye tike wayno yo yawɓanata ka janna o ala haka dambugal aljanna malaka ɓe honno fottuɗo alanaka aljanna on yaade ɓe noon tike ma biye ma wayno ino ɗo ɓe ndaar ɓenno wi ko gonga angon amalama anatay ka aljanna kono yahu ɗaɓɓitano yamin ustasijo ma kamo kojo ma jannuɗo ma on ha an ha ko on gasata wonde ha wawla ha tam do sa janga o ya taw da bi taw sa no ko ha wiya o adda ba do malaga be ko wado malaga be ya dawo heda be wutti kana kam ko ma ko dal ko ngal ko naata be nan kadi na ka ko ni jono sa dal ke nyande danna ko da yeyi be ni ya da bi ko da yeyi ko jero da bi ma ko jero jannuda goɗɗo ɓe naata moodi haray usani ɓe wakkile dey joɗɗiyam kal noon no ɓanndi mana goɗɗo muññoto sewna o saagoye par ce que goɗɗo nduɗa ɗon a kono ko waɗi muññono wakkilo nden tampere ko janna joɗɗi mundi no mawni ka Allah subhanahu wa taala kañum e aya mo Allah daali o yarfa illadina amanu minkum alladina utul ilma darajat wan goɗɗo mana on aya sinata ya waka aljanna haka si malaika de ar nato be ka aljanna be selection do put be gandi do be benno be na be aljanna pour la be do be ya wona ya don kan jangu malaika be go ar ndara e benno pour be joga gol ganda be ketta be na be aljanna pour do benno kadiya malaika be go abdu ya tawa ben do kan selection la be pour be joga gol ganda benno be jatuna kono jawirte ha sakkitiɓe ɓen kaɓe addete ɗo ɓe waɗani ɓe tawa hino annabi ibrahima hino rasul hino annabi yusufu kamɓe woni ɗon mbani yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat donc ɗum ɗo wonno ko yiɗɗen wiɗitude daware mawɗuu meɗen fi ɓure gandal ngal wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hari biasanya ke Ustaz Taiba. Hari ini jarna tadi responsable memang besar untuk yang mengaina yang akan serani fatigu. Ini mereka buku babe wobedo karena kobe usai kamar nuri no bagian negabe usai kamar nuri mereka kali Amirul Da'wah ɓe woni walliɗo ɗe ɓe fof ɓe wetti ɓe foti noddugo ɓe ga
men artede hoɓɓe men ɗo ha heɓe ndena hoore ɗo بعد ذلك إن شاء الله سنؤتي ميكروفون فضيلة الإمام الجليل إمام محمد تراون إن شاء الله لكي نستفيد به إن شاء الله أستاذ محمد واتر لكي نستفيد به ونظل من الغليل إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله سأتكلم باللغة التي كلنا نسمع وهي فرنسية ممكن. إن شاء الله أظن كلنا لأن وصولي دائما من سائل عادي أو من الجيل نادر الذين يتكلمون منا باللغة الإنجليزية. أظن الحمد لله. Chers parents, la mosquée Rama, on est tellement content de vous accueillir aujourd'hui, vous tous, en particulier le chef. Quand quelqu'un se déplace de chez lui pour des kilomètres pour venir vous informer, pour venir vous former. Parce que quand je dis vous, nous tous, nous on est dedans. Parce que quand vous êtes formés, c'est nous qui sommes formés. Peut-être nous, souvent nous on parle en bambara ou bien on parle en français. Peut-être parmi vous, ne comprenez pas bien le bambara ou bien le français. Mais quand ils viennent, ils vous parlent dans langue maternelle. Là, c'est parti directement. Là, on lui remercie beaucoup. On remercie Allah le Tout-Puissant et puis on lui dit que la mosquée Rama est disponible pour l'accueillir à tout moment. Toute personne qui est prête à suivre le chemin de Allah subhanahu wa ta'ala et son prophète, et ça veut dire la sunna, la mosquée Rama est disponible pour t'accueillir. On lui remercie, on est disponible pour vous tous. Toute personne qui a des prêches qui est conforme à la sunna, on est disponible, on vous accueille. Inch'Allah. Vraiment, on est tellement contents. Voilà pourquoi je m'excuse. J'étais là, je suis parti doucement, il y en a qui m'ont pensé que, parce que je ne comprends pas plus. Mais les versets qui disent là, les hadiths qui disent là, j'entends ça. Je connais les sens. Maintenant, le titre a été donné devant moi-même. Vraiment, j'allais content, tellement content d'assister. Mais je suis désolé, malheureusement, on ne peut pas dire tout devant l'Assemblée. J'ai été appelé urgemment à la maison municipale. Je suis revenu pour que l'échec, que ça va vous seulement qui nous dit merci. Nous aussi, même si on n'est pas appelé, on est payé. Parce qu'il y a des pétitions ensemble depuis plus que 20 ans. Voilà. Allah nous les remercie. On lui dit merci beaucoup. Que Allah fortifie sa foi, qu'Allah amplifie sa connaissance, que sa connaissance soit fleuve, que ça ne soit pas pirogue. Parce qu'en proverbe chez nous, on dit que fleuve là, ça ne va pas. Ok, le pirogue, c'est petit. Voilà, je veux que sa connaissance soit comme fleuve, pourquoi pas la mer, pourquoi pas mourir. Que Allah fait des lois de tout fatigue. Inch'Allah, ça vous pirou, il m'a adapté. Puis, Inch'Allah. Shukran lakum wa jazakumullahu khairan. Inch'Allah. Salam alaikum.